Alamin hayo bural men dinyal di daka. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama inde on manama jettode sadi gondude nedi e netare eɗen ɗo e nder Daka mo Madina Gounass e nder wondene Daka Madina Gounass édition 2026 eɗen ɗo e nder Daka mo port autonome mo Dakar hande noon eɗen dardi yoga e ɓe ganduɗa ɓeɗo ko golloɓe e nder port kono noon tawɗen ɓe ɗo ko e nder Daka mabɓe eɗen dardi e goto en wi Abdoul Aziz Niane tawi jeeya ko wuuro men Agname Thioday tigui rigui tawi gollata ko toon to port Abdoul Aziz min calminima. Assalamu alaikum mi salmini yeɓiyonkoɓe Pindi TV en calmini moni foof eɗen jatta Allah eɗen jatta jinnaɓe men en jatta ceerno men ceerno Alhaji Mamadou Seydou radiyallahu taala anhu eɗen jatta halifa général joɗiɗo ɗo ceerno Amadou Tidiane Ba radiyallahu taala anhu eɗen calmini dendagal liggoroɓe port autonome de Dakar tinte directeur général e kalto neɗɗo wawi wonirde gonɗo e port min calmini ɗum min juurima ɗum. ɗum noon eɗen jiiɗi tan garten e namdal men gadinal hol gurdam mon ɗo e nder Daka mo Madina Gounass tawi kadi ko Daka mo port. Alhamdulillahi rabbil alamin ko aade dañ fo yetta Allah emin jatta Allah emin jatta dental Daka port autonome Dakar kañum woni sababu ha ɗo ara ɗum noon a yi joni ancien dia amen ndewi ɗo wonmo min ganda mbaɗi dirige ndeɗo fedde par ce que sa ƴeewi Madina Gounass fuɗɗi ko 1942 on est à 85e édition ça veut dire minen dariɓe ɗo ɓe foof won hen ɗiɗo tarata duuɓi men ndendinama dañani ɗum ɗon donc ko lomto tan lomto noon ha lomti ɗo won mawɓe amen nanɗo e nder caali he gardi fedde nde wi Ousmane Wade en jeeya Sine Diamdioro Yaya Diallo en jeeya Agname Siwol kanko Alassane Sow kañum woni trésorier jeeya Agname Siwol en waɗi Aboubacry Pouy on jeeya ko Tinguéji mais ko neɗɗo wona hayso wona ɗemgal men mais ko neɗɗo jiɗɗo ceerno Amadou Tidiane e dendagal arduɓe hen délégation o portiére gonɗo ɗo emo arani ɗo moni foof anni mum sinno sago yo arɗo donc gonka men ɗo alhamdulillahi rabbil alamin hayso min gonani e ɓurɓe welde emin jeeya kam e dahaji ɓurɓe wonde e nder condition ngaji mo ene ñaame ɗum woni l' essentiel ene yare yimɓe ene dewya Allah ko ɗum tan woni l' essentiel kadi to porto subvention ngaji en mbaɗe comme sa woni e dentale a arta tan nanneɗa a waɗat to dewɗa lewru aɗa ittana hen 400 ɓe 600 min ko hen min goni kala nde hitande nde yonti subvention ara ko heddi on ko rendi nde min garda hen doole ɗe e fondation ara nanga hen fondation mo poro nanga hen goɗɗum te kala ko jiiɗa ɗo caggal Allah e warñeɗa men ko warñeɗa men foof ni par ce que hay fondation koye warñeɗa men kono min jatta Allah min jattaɓe ɓeɗon ardiɓe finance ɓeɗon ardiɓe surtout ma DRS man doy en kamɓe foof so lettre aji gadi eɓe ndewno ɗum topo rewnude ɗo hamin jatto min garɗo e dow jaam min jaaka min koota e dow jaam. eyyi ɗum noon a weltanama caggal nde mbawɗa artude e gurdam moon e holno gurdon e port kono noon en tant que kadi onon wonɓe e port kadi wurɓe e nder Daka holno jiruɗon Daka o. Daka alhamdulillahi rabbil alamin ko kalmi ko tan Daka kam mi sikki sa wona a arɗo a andata ko woni ɗo so caggal noon a arani ɗo a wawa andude aɗa wawi yiide image uji kono gonka daha degg homa gara ɗo wonno Alhaji Mamadou Seydou radiyallahu taala anhu nde Allah rokkimo oɗon o ndeɗon jonde ndeɗon gueɗal o sinci ɗo o woni ɗo o ari ɗo o feri daha o mi sikki faade nden so wona ɓamtare eko balɗe sappo wona e nder ladde balɗe sappo a yiyani debbo balɗe sappo ɗo waktuji juulete balɗe sappo wirdete balɗe sappo ko duuɓuji mbatteɗo nde ngalɗode dental hay sin aduna o fof rendi ko Makka o ko Madina ko eko wawi wadde foof Allah kam yeeɗi rokki Alhaji Mamadou Seydou kam gueɗal mongal par ce que ngal ɗo gueɗal wona neɗɗo foof wawi rokkide ɗum haade nde o rokka nde o rokka e seereɓe fuura yontaɓe foof kadi jaadi hen e ndeɗo yonde aɗa hande ceerno Cheikh Yuma Kalli en e woɓɓe moni fof rewino ɗo duyima wadde duuƴi fof so ndenti mbawɗen wiide tan ko amin par ce que moni fof so ari ɗo sa hooti ma won ko ñanguɗa e hoorema par ce que édition ngaji garoɗi ɗi hay goto wiyata yo ar ceerno noddani an addata hoorema donc an gaddo hoorema wonko jiiɗa hen jiiɗa ɗo ko dewal Allah ngal noon en jatta en Allah en wowno wonde nokkuji goɗɗi Allah rokki ɗum ko enen Sénégal naaɓe Allah rokki ɗum ko ɓiɗɗo men Allah rokki ɗum ko jeeyade men ko ƴiƴam men mbawde tan ko yettir ɗum Allah kala nani yimɓe juuli enen jatta ɗum enen duwo kanko borom Daka o e jooɗi ɗo halifa o eɗen ñaguinimo Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe par ce que gurdam makko kanko ko nafoore mere mon fof en andi ceerno Amadou Tidiane Ba gurdam mum ko nafoore mere ɗum noon onenne on Allah jarama on jarama ɗum noon Allah jarama ɗum noon mama holko ɓeydata e ko haali ko hay sinno ko daaɗiɗe tari holno premiére édition Daka ɗum noon aɗa jogui ko kalɗa wonko jiiɗa ɗum noon holko mbiyata rendo ngo tawde ko hikka woni lawol ma gadnol arde Daka.
bandiraɓe mi salmini on mi salmini Pindi TV e dendagal Daka mo port autonome de Dakar ko yettere Allah no fewi eɗen gandi hande ɓiɗɗo Fuutanke so aran Daka tan wona e sago makko mais min c'est la première fois minen tawmi ko baba men ne Dia hande noon hikka woni première fois garmi ɗo nde garmi nde nanmi Medina nde mbimi sakkani mi arat kadi ɓe mbiya suwa yiide haydara tanka Daka o gasani ɗum ko yettere Allah no fewi mboɗo tini e hooram komi meeɗani tinde no fewi aɗa jooɗo ɗo a yeɓata télé a yeɓata haydara a yiyata galle ma sona so noddunaka yontama jeeya ko heddi ko aɗa waɗa astahfirullah aɗa waɗa allahumma salli ko ceerno wi ko aɗa waɗa ɗum ɗo noon ganden ko diine woni ɗo sa ari noon hen gandata Aziz ɓooyi haalandemi ɗum mais min ne jettimi ɗo ɗo jiimi ɗum ɗo ni ganduma hankkandi ene woodi mi yii hankkandi kay mi jebbalima taw ko jebbilade hankkadi mi jebbalima ko yettere Allah no fewi hankkandi kalto Daka so mboɗo ɗo mboɗo selli mi arat alhamdulillah rabbil alamin eɗen ñaago Allah noon kala ko duwaɗo yo Allah jaaboɗen Allah deññen en Sénégal Allah walla kadi directeur général gonɗo port o Allah hokkamo no liggiri port o Allah hokkamo kadi no ɓeydiniri sukaɓe wonɓe port ɓe foof kala mo ala contrat o hokku ɗumen daña contrat ji kala ligguey mum darino yo hokku ɗumen garta aɗen borom galle so contrat mum darima ene muusi ha maayi eɗen ñaago Allah noon e oɗo Daka kanko ne kala ko yiiɗi yo Allah hoɗamo ɗum eɗen ñaagomo kala sukaɓe ɓe darnono ligguey mumen yo hokku ɗumen garta eɗen gandi borom galle ene moƴƴi mum donko lewru maayo kadi ko heddi ko foof emin somin gari ɗo kadi ko saabu waɗi sababu somin goni port saabi ɗum ko Farba Djiby Falel woni maire des Agnam hande min mbawa haalde hunde taw min downahimo somin downimo directeur général kanko waɗi sababu min gari ɗo kala ko wanne fof wanni min jettimo no fewi kadi minen so ɗum paasi somin naari port ko Farba saabi ɗum emin ñagonomo Allah noon no Allah ittiramo to woni ɗo nde Daka o gasat yataw ko enen makko joddi eɗen mbaɗa duwaw ya barke salatul fadi emin jetta noon mawɓe ardi min ɓe aɗa kadi gonda e mawɓe aɗa haala aɗa wulla mawɓe fof no muñon ma ko yettere Allah no fewi neɗɗo aɗa wawi wondude mawɓe so mawɓe paama tan cikka ko yawata taw wona noon yaade emin jettaɓe no fewi kamɓe koɓe jinnaɓe amen kala koɓe mbawi yiide emin mbaɗi eɓe jarlo emin jaafo kadi gondigal way noon mo fof ko jikku mum no wayni tan kadi emin ñaagoɓe fewi kamɓe yo Allah junnuɓe ɗo kamɓene ɓe go ɓooya ardade min ya barke salatul fadi kamo port autonome mo Dakar tawi eɗen joddi e goto mo ganduɗa ko doyen ji kadi koye ardiɓe e Daka o kadi ko golloɓe toon to port kadi ko daraniɓe port ɗum noon en dokkatmo salmina on saaha o artan en e gurdam Daka port ɗum noon Seydi Diallo bisimilla ma assalamu aleykum rahmatullah on mbiyama bisimilla moon Pindi TV Pindi kam so fini tan won wonɓe yo Allah nawta ha dañen kadi aussi canal donc no sukaɓe mbirni tan ko noon ɗo henno ko Daka o ko Daka service mais ko gila Daka fuddi gila nen mawɓe wondunoɓe ceerno Almami Saydou gila nen ɓe taƴanaɗo mawɓe joguinoma ha o saaha natti minen aussi min jogui hande emin jooɗi aussi e wondude sukaɓeɓe min kolloɓe lawol te so Allah hay hunde ala ko mbaɗɗo ko muusi min saaga eɓe jafno eɓe kaari yamirore eɓe toppiti golle ɗe e mbaɗi hen dolme warñede mabɓe vraiment so weldana yettandeɓe Allah e ñagade Allah kadi aussi honorable député men honorable men Farba Ngom yo Allah newnan en hikka hade men sakade Daka o wara o tawtore duwa o enen foof gilla eɗen gara Daka ha ko gonɗen ɗo hen ko kala ne mbaɗɗen lasif e wasif san gayni tan ko ɗum woni ko premier duwa o men yo Allah jabonen ɗum ya ilahi seydi noon Allah jarama en beltanima Daka port autonome mo Dakar caggal nde ɓe dokkiti ɗo konnguli mabɓe ene mbawi kadi haalde gurdam Daka o e foof to karallagal to wonno toon e caméra o wonno toon ko Djiby Dieng ga e micro wonno ga ko Issa Diop ɗum noon min mbiya on ha eɗen jokka golle ha e Dakaji goɗɗi so jeeyɗo haaji ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi hayo ɓural men ɗiñalɗi Daka lamen hayo ɓural men ɗiñalɗi Daka